Lillahi daarol qawmi hayre dañi ɓural, rokkeede Aarifu Zeynuddin Muhammada. Dokkaaɗo tawfiiqal Ilaahi ne sembina, pocciiɗo ñiiɓi e sunna Zeynu Muhammada. Ko qiblatan lissalikina wa hadratan. So heɓi wusuɗeeje joyi, ko tamaate mawɗo o. Omo tolnondiri e muudo Nelaaɗo ngo, sallallahu alayhi wa sallam. Sa heɓi 300 muudo tan, a heɓi ko askini. Nde wonnoo noon, won e gaweeje men, muudo ngo ina fota e kilooji 2. Ina waɗi won heen mbiyata tan, sa heɓi 600 kilo tan asku. Kono ɗum ko maslaha tan, sabu fotondiraani kilooji. Sa ƴeewi muudo makkaari e muudo mbayeeri, a tawat fotaani teddeendi. Sa ƴeewi muudo gawri e muudo gerte, a tawat fotaani teddeendi. Ɗum waɗi par kilo o ko maslaha. Haqiiqa o ko muudo ngo, 300 muudo. Kala keɓɗo ɗum fayi dow, foti askude hankadi. Kala ko waawi heɓde noon, ɓay askini, feccete ko pecce 10. Heen jeenayi ko kanko jeyi, gootel ngel woni askal. So ko gerte, so ko maaro, so ko gawri, ko waawi wonde fof, noon tan askirte. So ko saakuuji mawɗi ɗi, 10 fof, gootel ngel woni askal. Jeenayi ɗi ko aan jeyi. So ko cinquanteeji ɗi, ko noon. Ko maa lappee noon. Ƴaree haa laaɓa. Nde askee. Aɗa anndi, sa askiri nanngande, mi anndaa ɗum so ina waawi laaɓde. Mbele nannganɗe ɗe, so en mbaɗii saabareeje en kaɓɓi, mbele ko kanje fof potata? Ɓe mbii fotataa. Jooni noon, hol heen ngal ngaskata? Mbele ko mawngal ngal walla ko pamaral ngal? Pamaral ngal ɗum ngaskata. Fotataa kay. Sa askiri saabareeje, fotataa de. Ma walla. Ɗum noon fotaani. Heddii tan kay. Diine kay. Ko fotaani, fotaani heen. Ma lappe, rese haa laaɓa, ɓete, nde anndee ko woodi, waawa feccaade, waawa askaade. Ko noon. Kala huunde, no moftirtee ni, no ñaamirtee ni, noon heewi askireede. Hay so ko waɗooɓe nebam ɓe, ko wayno. Lillahi daarol qawmi hayre dañi ɓural, rokkeede Aarifu Zeynuddini Muhammada. Dokkaaɗo tawfiiqal Ilaahi ne sembina, pocciiɗo ñiiɓi e sunna Zeynu Muhammada. Ko qiblatan lissalikina.